hay si hewti hari Allah asuma e ko en fo ko mi fi nu seeda hari ina seeda Allah asuma si dun don acci na sabu golle maade wadi dun don acci no wadi ko wadi no wadi ko wadi wallahi tan on fala yaltu de dina kam men an men yalta ta dina kam non non e o ti ko dun de hakkan si moko bawuni aya hata ka jami tumbo dira l'islam wata ya jama wata ya harai Subhanallah kawtanga fono gentitiime nyande o nyande goddo no ari wullitilam ebe mawbe so njilam Allah wakuba be mawbe am bengal ko dun dotte fi Wallahi sunna kati on mi hendike albarka yo Allah yo gongo buri moddude en joddi Allah hokku en baraji lewru ndum modi wallahi on jaraama buy on jaraama ella ala ko en goto nani jaraama ba wallahi dai jam imam wallahi ma en gore dal suma yo wona en dadude hewte juller nen no wallahi ma imam nalaga wallahi Imam. Ngasa do ngandi be mawbe ko nana inde mabbe de tom ko bi ko pokappa mira andim yo bi ko pokappa e bi on sempata modi sempata di mo mabbe inde mabbe le no kaniri non na ko no jikuji mabbe di kanir ko no jikuji mabbe di jibori be mawbe mitago yemi yotu gadira na ko do ngandi be yebe kiki bawdo benta ko bunturabe bunturabe o debbo soso nyo be mi yigo wotani lanta wasbe mi hoyde woni on de piu mo kaben jaato dire makko Allahu akbar ete fi pigal na leru suma wonden ni
pemmawbe mi tayno banni pula keke e ndiyam woodi Mamadou Aliou accu woodi Mamadou Aliou accu ndon andi mi fenan taw ha jonga la fenan gol ko moni on halande kon ko gonga vi kopo kapa e sempete be horata fiw mi nyaami nyalor ma soumay 14:00 goy min no layude ko hande yuda gol joni mi urton tumbe ba ko hanki o yido Vie comportement. On de bogadi mo yeyde ndule suumay mo yeyde nyalorma. Kono, sa hay be yeyde. Abola ko ellaaji fawno. Ellaaji didi non. Hana ka buntu rabi moddina jeke yaltina joddina nyalorma suumay ka der quartier do yeyigo. Hana ka modi ko poka pa sempeten ara soda jeke nyalorma suumay nyamugo. Min ko hondun juldo yeyande nyamete nyalorma suumay fi hondu. Ngandi konnu imam ko alti miga. Min fi bundurabi ma pinala mo min ay fi makko no mapini yare jo non vie ko pokapa e vie simple ben don akidange mabbe si Allah wadi ta yato tawi ato nyaabe himmi waway ben no mi gayna ngasa nyande go on digo yena e hore mo parce que mimmi andina be go miibe mi wi be to mi akki mi tawi ato nyaabe andani miibe mimmi nyawnde no ngasel a wakile de nyawnde an kan no ga wonda do mi weltana ki ma fi ubayna en fen bi honno ndari hore ma suumay abi do jul mi abiddo juldo e suuma e ndari hore ma hakkunde ma Allah awata fembaade dum no mi tay dum bete si suuma e feji acci don cogoli monni non awa nyande mi yawno femba gol to tay kurani ala lancer de no manki altu on buru wadi malu mi fembo lancer de no manki kabe habbo suuma e dari ay ari ala fem bete ba femba yi wada kufune awa aw fi yeso hersa julbe ben fi yeso na ya susu Allah darto damu susa julbe ben gadi hara wulata yesa ta yeso ma Wel tanaki man gari fiu tagar sulata yo yesu yo yesu sai hore mani noni doni sitai da feldi ti chatata femboda sabu ndule o tebu a wadu kufune wadu kufune min non wasi buino anyi mi ka quartier o mi wolna e buigo no to na ke buiga se jata inna dari pai kunno wai do wolanta mago e ko si a feji be wolane min non ko andigi mi wolan a pellet mo hori nyo igo do e sumay yo felle tara ko non horani dun no la kuntum baraji omara mori feni ora mori nyo igo ora so fala yo nyam pasi anyo igo ne la do magi sallallahu alaihi wasallam si anyo igo do are no sa ta ji tiyo makko nga jakki so ko an non andi si a jakki tiyo ko no ala ma sida ho dun non so njoya hunde hulbinin hulbinin ko takan joni mam don mi ari ko no mon no halande watani ila de dunde be yide be do ko duwa be wonde ni takko mon ko walito on fi wadi mi enno ma dun non mi daara duwa jibre so mayo mi daara fi dun aw don mi la yodi mi daara yadim jori gada hamiron ki mina mari golle go harnaaji wada gondo ayna ma paski angi dandiri ayron ila jomi dire dandirde o mando arnde do ko mandari ngire be ya wuni tikinam be anu do hanki be ni do nyami ka sammi keke on do way nyamu da pudum woni Allah suumaye keke ko be pamba sinana kiyon ko be kema bi nyamu re suumaye ni ko baabe tawani on do ko du wadi si be tawno on do kan be mobay no be yar mena boran ko babbato min no ngayila hersinde kawtanga haramita ngayila hersinde kawtanga koni acce koni acce haramita wono on do hombo fusi algo ina mi do nyami cheke kasam be nyawli don ben be nyawli don ben eh ben non andi ton ko sosobe no na fuli benande ko sosobe no fala wona yara ko zamay kenyi ni so ko na kadu no wi yasi asella asella tahon mi sella thank you.